Jeejiriima Allah, jeejiriima Allah. Ilal ɗo naɓi yeeso. Kala ko Allah accan ma e ngurdam, foti ko public, foti ko wonaa public, ta wowlu konngol maccuɗo. Yaltu e on domaine few. Ko fewndiɗen ɗo, Lagine ɗo, gooto wonaa maccuɗo. Mo bee ko maccuɗo hoore mum. Mi jeejiriima Allah grand, ta wowlutungol konngol aduna. Ɗen ɗon. Anndi ko ngoreeɓe ɓe. Ini ƴamata, a yiyatala live, a yiyatala ɗum ɗo piiji fof, mais jama fof quoi. Mais mi falaka, yo waɗu panel, divisugol Lagine quoi. Ouais, ouais. Si mi yi'i goɗɗo no divisude Lagine, mi monoto seeɗa. Ko ɗum waɗi haa mi yahi, mi falaka yo divisu Lagine quoi. Ouais. Ay, luttuɓe ɓe fof no ɓuri en. So ɓe divisaaki. Arab. Fus ɓe ɓura en, mi jaɓanaali ma ɗum. Fus ko ɓe ɓuri en alaa. Huunde ɓe ɓura en. Gasa noon, Habibu, ko an waɗi hoore ma na a pullo. Min mo rondini lan kaamilu ko a pullo. A alaa haala si wonaa pulaar. A miijitotaako si wonaa e pulaar. Koyɗi ma arataa si wonaa e pulaar. An ka hombo? An ka hombo si wonaa a pullo? Ko an nunnanta goɗɗo. Ko an nunnanta ɗum goɗɗo. A, menen le, menen Fuuta ɗo. No huwondira de, no jokkondira ɓayna an fini. Wallahi no naɓida. Ka fotta o mo ɓeyata e teddungal. Kono noon, kono aafiiji ɗin mo bee yoodoto. Mo bee yoodoto kala ko faala. Ta wona hannde Europe kam woni wona Allemagne ɗo, arata ɗo tawa ɗo ethnie. A yahata wona Paris tawa ethnie. Pays Afrique ɓurɗi avancé ɗin fof ethnie alaa quoi. En tant que ethnie no woodi e pays, on no pays o avancata. Yalte e ethnie, enen fop ko en Guinéen. Ɓenen ɗo fof alaa mo tawata na la Guinée jibina quoi. Europe ɗo, woɓɓe no ara ɗo, par exemple, iwɓe Afrique ara ɗo heɓa ɓiɗɗo ɗo. Tawa no wona woni rewɓe ɗo ko peau noire jogi quoi. Ɓanndu ɓaleejo jogiti. Min mo mari droit ji makko ɗin fof Europe. So yehi hannde la Guinée, on iwi ɗo hannde yehi la Guinée, hara le famille makko fof ko Guinéen. Si guerre waɗi la Guinée, ɓe waawi déplacer ɗo avion fii makko kanko tun quoi, fii sauvugol mo, parce que ko ɗo ko heɓa. Donc, affaire ethnie moƴƴa e pays. Kala ko pays ƴettuɗo ethnie, oɗo ko pullo, oɗo ko maccuɗo, oɗo ko sosojo, oɗo ko maninkaajo. Habibu, ta jillindir piiji ɗi. Maccuɗo wonaa leñol. Oɗo ko pullo, oɗo ko maccuɗo. Ta jillindir piiji ɗi. Fof no anndi leƴƴi wonɗi Lagine ɗi. Maccuɗo alaa ɗo Lagine ɗo. On alaa. Ngol leñol maccuɓe alaa. Kano ka mooɗon onon. Ɓe Pooreɗa ka. Ɓe Timbo men salmini on. Ɓe Fugumba hiwrama. Ɓe Fode Hajji. Ɓe Keɓaali. Ɓe Kollaaɗe salminaama. Diiwal Koyin hiwrama. Timbi Tunni. Men salmini on mokobaaɓe Timbi. E maccuɓe no ka mon to? Leñol maccuɓe. Onon ɗon anndi fii leñol wi'eteengol maccuɓe? Hari on nani leñol no wi'ee maccuɓe? Ah, minen de min nana ɗum ɗon, Grand Habib. Mi annda ko honto ƴettuɗaa ɗum ɗon. Onon le ko on ɓii tedduɓe Fuuta ɗo. Ka fulɓe ɓen kon horminaaɓe, kon teddinaaɓe. Lutti so yaawi tawi ɗum. Minen miɗa anndi on kon ɓii tedduɓe. Hay si ko sabu bee mon tun min teddinay on. Sabu bee mon bet yoni ko min teddinira on. Sabu na sen icône la ɓe battini ngurndan maɓɓe ɗan. E génération ji ɗuuɗuɗi. Ara je min miɗo lanndi on ɗum. Mo bee mon ka woniri, confirme on, si tawi leñol maccuɓe no ka mooɗon. Menen ɗo ga min nga ala. Ɗon ko goonga. Parce que gooto wata raɗagol goɗɗo Lagine, ha? Wallahi ko goonga. Wallahi ko goonga ma. En fof woni en gootum e ley Guinée o. Hay gooto wata raɗaade goɗɗo. Wallahi ko goonga. Mo miiji noon raɗoto goɗɗo. Aray ko on ɗon feeti. Min mi ƴawata e panel, mi ƴawata, mais si fii Lagine no wolede, pays an on quoi. No ɗa mari droit intervenugol. Kadi leyɗe buy moƴƴuɗe tan no marno conflit ji. Ɗa anndi ko artiste ɓe ɓen wawata aliwde leyɗe ɗe. Ɗa anndi ɗum ari. Artiste ɓe, no woodi pays ji buy piiruɗi. Duuɓi ta ko artiste ɓe watta. Oɗo ko maccuɗo gooto. Hirsata goɗɗo e taƴa tewo ñaama quoi. An si ko a pullo, a wawata hirsude maccuɗo taƴa tewo makko o ñaama. Ɓiyo ɗum hatta waɗa ɗum. Gasiran sabu ko tagaɗo ɗimmo ma. Jeejiriima Allah. Jeejiriima Allah. Ila ɗo naɓi yeeso. Kala ko Allah accan ma e ngurdam, foti ko public, foti ko wonaa public, ta wowlu konngol maccuɗo. Yaltu e on domaine few. Ko fewndiɗen ɗo, Lagine ɗo, gooto wonaa maccuɗo. Mo bee ko maccuɗo hoore mum. Mi jeejiriima Allah grand, ta wowlotungol konngol aduna. Ɗo ko pullo, o ko maccuɗo. Ta wowlotungol konngol aduna. Parce que on histoire anndaa ɗum, mi anndaa ɗum. Min mi tawaaka ɗum. Je me moque de ça. Ɗum no mettanmi nde mi nan goɗɗo no wowla, mbi maccangaaku, maccangaaku. Est-ce que min miɗo anndi fii ɗum? Est-ce que min ɗum no ndaari? Est-ce que ɗum no ndaari ma grand? Est-ce que ɗa anndi fii ɗum? Fii qiila wa qaala. Wo, wo, wo. Ta naatutu e ngol laawol aduna. Pullo e maccuɗo. Ta wowlu ɗum aduna. Foti ko public, foti ko an tun e goɗɗo. Ta wowlu. Oɗo ma wonda ñaamde quoi. Mo bee noon kadi ko maccuɗo hoore mum. Parce que ko ko yangiɗa, waɗɗa réalisation ji, ka maccuɗo hoore ma. Heferaaɓe ɓe jalayno Nelaaɗo, ɓe na Muhammad uzunun ko nowru. A anndi kamɓe ko moquerie ɓe no wowlude. Nelaaɗo maaki, Allah wi'i mo, "Qul uzunun khayrun lakum." Yeeto ɓe, way min ko mi nowru, ko mi heɗanto ndon kala ko moƴƴi. Mo wi'ima ka maccuɗo, wi, "Eyyo, ko non woniri. Min ko mi maccuɗo dey. Kono non, wonaa mo sikkuɗaa, ko mi maccuɗo hoore am e ɓeynguure am. E min ɓe ɓiɓɓe am ɗo, ko mi maccuɗo maɓɓe. E baaba ko maccuɗo ɓiɓɓe mum. Que ça soit clair pour tout le monde. Baaba ko maccuɗo ɓiɓɓe muɗum." Anndite janngagol liɓa dépense, fagga, darna, honna. Ɗum ko maccangaaku ɗum. Et puis ko jannda ko wiya, "Vieux ɗen ko très, très." Nana ɗum ta ko ya fan. Way, way. Ya woɓɓe wara hay ɓe mum. C'est ça. Anndi maccangaaku ko modernisa. Sa ndaari hay no aduna o wayni, a taway fof ke maccuɓe.